Bakar balik.
Satu tiga. Aku minta keren. Kirim buru. Mana nang buku kan? Ini jadi hai. Mau dah. Kak jadi dah Aku kau dah apa? Apa? Cuma mama hebat. Nama hero. Nama hero. Kalau aku watah jiba. Salah. Makan deh jual nggak balde. Jauh je. Jauh. Balde deh di dode. Ya. Oh yo nang watah nunggu ko jauh jo. Yo nang watah nunggu jiba. Jauh jo pun mana nih do. Jiba mu. Awat. Jauh ya aku di dode. Jauh yo kami yang Jangan tapi sini kita bersama nanti sah. Ya. Kita mau ini jangan sekali. Mau luar ini. Kalau mau kita
Yo. Mana? Ini hanya gas. Ayo. Orang-orang jemur. Ông cái đi, bắt má là, dám chắc.
Dimoroni mai, dimofoni e raponi. Quello che so. Asikuno alla kasi. Asikuno alla kasi. Wana alla rango alla kasi. Bonda jemana bondi kimi. Ile ke sami yori kisondo. Ulara bidejo alla wani maudo. Asikuno alla kasi. Asikuno alla alla. Bondo ayo,
timiko weltare wat suka debbo mawɗo piwɓe kaɗɗi ɓe ngami ɓertani kam kude leppi ɓe ngami mbiyoyo mi yaɓata leydi wiya lalla harɓe nin ngama ar lalla harɓe nin jala way lalla harɓe nin ngama jaɓorimmi jam wali weɗi koɗo ko ɓe ngami sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe barke allah allah bi jomi belto sare demba ɗon dimmi teddungal ngal ha kersumi seeɗa mi murta ɗonde sare demba bo hakkilaki yo murtat sare mali weli ngara mijotomi sare kuna sare ɓuule cenga uma gare ngalle kan sare demba murti woni debbo woni karko jarga sare murti sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe sare demba waɗi e kidji kewɗi sare demba naɓi biboji kewɗi kala ne kam real farsaɓe mbawi kala ne kam real farsaɓe mbawi ɓe suwat ha para anantare ɓe suwat ha para anantare sare demba waɗi bibo la sare demba naɓi bibo Ano? Minta. Alam mo kung mabigyan. Cuma. Cuma. Alam ko mabigyan. Oh, nirengore mah. Ada. Kemarin kawan satu bulan masalah ini bang Loro Purna bidara. wala sewa Naki deh apa sudah. doyan ini Doyona. awara kam jam buba. un poco come se bang la vedi Aku tahu kan lawan. Nah, kau. torna dopo io torno se voilà chiamo torno se torno
Ça va, ça va. On vient. On bouge, on vient. Ensemble. Oui. Ah, ça va. On recule. Lo prends une vidéo. Ça va? Ça va. Ano si Kuyo? Parang Kuyo. Yeah. Masalah. Raman. Tidak kita orang. Mira. Llevo anche la bolita rende perché padota pure. Alhamdulillah, ho bijo. Siwa. Kata Bamayi hado hari anu topi haki. Kata Bamayi hado ya topi haki. Me vai lo mano franchi marano amo che pensano che ven. ahali gua enggak? Eh? Ahali gua enggak? Maro franchi marano amo che cantano che ven. Balde di ko ben di kogniro dulle dale evento. Con balani. Oh, da tampihan. Alam. Ini bi aja itu. Ton. Vale, César. Garing.
Tahu pun tahu lah kan. Tahu kata tahu. Apa pun tahu. Hol. Madam Balde. Ada di. Ayo. Ayo. Ya. Ya. Ayah, defo bero. Iya. Paano milarang? Ano ng alay? Maraming dito na dito sa mga bali na buka. Hindi ay damo ka dito sa salmi na wala hindi na salmi dele po be. Hindi ka lasa. Nyen defo bero gainen ton. Nyendo gainen ton. Sama. Ini para ni de kaditure. Komi woni gendao, komi woni jaja. Aje foi. C'est bon, hein? Majalah.
Cuma semol malanggol hakawe ini. Ibu bayi ini kau punya ini. Nah, ini ramu Andi. Iya, ini kan. Juga ini rampot, ini kan. Rangkuan terawar apa? Do namanya itu kebeli handuin di kotu. Rangkuan Takut deh kawalan. rangkuan itu apa nih orang Mama dah langsung aja. Suratul Maida Jibril ya jangka Suratul Maida nyari kuring waraman lo bahaya ya dulu gua masih roja Suratul Maida ganden dulu ame di dulu itu ngomong mau lo kebenaran dong cuma ramu ganden
Mama,
balo. Oye, si no, con la cheche. Di
Let
Korka balde denna bo o weli mbo rewi lawol haaju o rewi lawol ya Allah wurnu bobo waɗa barke ya Allah ɓoynu galle wa barke e galle he jaaɗo e jooɗiɗo ya Allah hokku ɗum jam min komi yaye maɓɓe reedu min e maɓɓe komin baba goto ha min korka komin baba goto mi du'animaɓe aduna e lakara jaaɗo e jooɗiɗo ya Allah wa barke e muɗum Fuladu TV ya Allah hokku ɗum cellal e balɗe danda on accident Allah e nelaɗo kanko Mousse Balde ya Allah ɓeydumbo Allah hokkumbo debbo makko o tawmbo e jam e cellal e sellirede tawa enen mbuuri eɗen celli weltare ɓurde ni waɗat si Allah jaɓi ha koto mum ɗanniɗo o ya Allah wa barke e muɗum e babaji mum ɗi foof famille o foof mi duwanima ɗum arnoɓe denna bo oɓe koɗoyta kan ya Allah wa barke e muɗum duwanima ɗum yama mbaalo so wona weeli denna bo o weeli ɗo kam denna boji mbaɗɗi ɗo ɗi machallah gonga hasana ɗo kam ko yettere Allah Allah wurnu boboji ɗi hokka ɗumen kakkilaji manto maadi nene he baba ya barke Allah Allah adda cellal e sellirede Allah addu kawral ya Allah hinelaɗo muɗum jaaɗo e jooɗiɗo Allah hokku ɗum cellal e selliranede firta arsikeji ɗum bakaraji Marum Mbaalo denna bo o wona mbo moƴƴi denna bo o ko ni tan ɗaɓɓa o ko yettere Allah minen ko musidɗo amen innira nene goto amen miɗen beltiɗo ha ko seeɗa haade mi wiyano mi haɓɓe hakke ko beltimi ko jikke ko ɓe mbaɗani minen ko min beltima pembuɗo o ko denɗirawo am reedu minen du'anombo kañ fof heeɓe mbuɗum minen du'ano ɗum Allah wa jam Allah hokka cellal dandakata min ko Boubacar Mbaalo eyyi denna bo si wona min jetti Allah e weltare mawde waɗi e min ko musidɗo am hawri kala he komin woni innorɗo cukayel ngel donc ko honneur mawɗo mbaɗanami ɗo am ko ndendirawo am hokkimi inde nde donc weltare mawde denna bo o kala yawti e jaam jii musidal ngal minen beltanoɓe minen du'anoɓe yano ɓoy wadde mi jaraɓe he tawede mabɓe he haaju he min jii wakkilare nde surtout musidal ngal piw surtout musidal rewɓe ngal rewɓe bakkilima ndefoɓe ɓe yimɓe ɓe ñaami ha kaari e yawti e jaam ɗanniɓe ɓe kala bakkilima boy musidɓe ɗanniɓe ɓe kala tawama e haaju he min jii donc minen jaraɓe boy wona seeɗa Sar Demba Mari ko e Fuladu tawa kono e mbawide ko Fuladu par ce que joni woni saare mawde saare mbande siw mi anda no wiyete e Pular saare darjunde donc Fuladu enen piw enen gandi kala saare si hono wiyete inde muɗum nde yahi tan taɗi waɗi ko waɗi cukalde e dari mawɓe e dari donc ya Allah nabru yeeso Fuladu TV amin jii golle moɗon ɗe ko ɗo he dula goɗɗo golle ɗe ɗi laaɓi ɗi moƴƴi kala onon darani musidal ngal onon darani leñol ngol ɗum noon ya Allah nabru golle ɗe yeeso min ko Kadiatou Mbaalo min ko Sar Samba Kumbe denna bo wona mbo weeli mbo yahi waɗi nice Oumar tintinno minen depuis ɓooyi men gari men paami mbo ko jikke noon e teddungal men gari mbo faborde ɗo ɗo Sar Demba ko mbamiɓe hen ɓeydande mi yiya tan warano men boppindir samta Oumar tintinani minen pour que faala kalasde ko jikke teddungal tan mbo tintiniri minen te minen e Oumar men ɓoydi wona hande min ko Aliou Balde si wona denna bo weli e Mousse Balde e Ramata ɓe bakkilima denna bo ɓoye waɗaka ta ko bo wonno sellano kono denna bo weli yimɓe ɓe keewi frein weli min ko ñagotomi ɓenin tan nono men kontin saabu musidal ngal heew ha yawri keero e ngol ɓe garɗo ha komin mbalno programme ko piwra ko mamin ɓeyda ay ran noon andu ko weli saabu nangugal musidal mum e moƴƴi saabu même he diine ko wi'a innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ya gomɗinɓe ɓe pi ko musidɓe wi'a nangol ngal musidal bakkilano on ngal nde kulon Allah nde Allah yurmo te noon minen hammin belti ha yawri keerol sabu kala ko min mbanno programme yimɓe ɓe garoy ha woni kala ko min mbaɗi woni ko ñamere woni kala hunde ko min ɓeydat ɗum weltare nde yawri keerol
min beltima Denna Bo o weli yimɓe keewi sakama e jam nene am Kadiatou Mbalo ko nene am mi jaarimo mi weltanima mbo sabu haajuji amen ɗi piiw ala mo acci wona mo woodi reedu wona mo woodani reedu mo ɓurdindinani minen kamɓe piiw noon jaaɓe woni baba am woni babirawo amen Alaji woni koro amen Yunusa woni Ousmane fof ala ɓurdindinɗoɓe te nene am Kadiatou kalan haaju mbaɗowo ɗo ala mbo ittidiri oɗo ko ɓiɗɗo mum ala wona ɓiɗɗo mum ko waɗani oɗa ko ɗum wallata oɗa minen beltanimo minen du'anomo minen ñaago e Allah ɓeydu ɓe okkambo cellal ɓeydanambo jawdi mbaɗandi barke fewnambo ya rabbul alamin Fuladu TV si wona mi wi'aɓe yo fayda morom maɓɓe mi yi'ani ɓe ha sabu golɗa ɓe garno min mbiyoɓe tardi seeɗa minen min mbi'ano noon de sabu minen gandi to ɓe giwnoron woɗɗi awa yonani hay jonte ɗiɗi min keeɓi haaju hakke golɗa ko welanno minen ko ɓe mbaɗi ko min noddiri ɓe ɗo ɓe mbaɗi ko ɓuri noon tiri welde sabu min gari gilde ɓe gari ga 7 heures ko gandanta giwoɓe hadde centaine de kilomètres ɓe gara 7 heures pour tawe ɗo deppi ginnugol bobo ongol min beltanima ɓe ko ɓe jomdata minen ko mi sikku ko famɗi sabu ko ɓe mbattanin ko ɓuri golle ɗe ɓe mbattani ɗe ɓuri jobdidi ɗum mi wawa ɗum haalde ha min beltanima ɓe jeese maɓɓe ɗe timin jiiɓe tan hakke ko ɗe andu jeese maɓɓe ɗe kenɗi ko neɗɗo wonno jaɓɓor no ardantama tan a suusambo jomen cuusiɓe si Allah jaɓi kala haaji mo min keeɓi komin mbasi hebde moyen ji min noddaɓe ha min beltanima Fuladu TV buy wona seeɗa min ko Yero Balde oɗo Denna Bo neɗɗo yiri ɗum tan ko weltare en puɗɗori bismillahi rahmani rahim en kumniri alhamdulillahi rabbil alamin min ko mbammi tan wiide mi salmini kala garɗo ɗo kala kemnoɗo arde hembo heɓani arde pi mi salmini ɗum mi salmini Mousse Balde ko koto amen mi salmini debbo makko o Ramata mi salmini on kala Fuladu TV ɗo jo ko weltare mawde plaisir mawɗo min keeɓi ɗo sabu waɗi hay ɓoyani watti en mbino yano wattu Allah walli en watti sabu jam kam mi weli jam kam mi heeɓi ɗum tan a ñagoto tan yano wattu ha